hukuma hakkilanta kuuɗe hijju ka Nahcon taskitake moftorde ngam larto no kuuɗe hijju hitaande ujune ɗiɗi e nogas e joego dogginira e gannuɗi giida e ma nasarakuji keɓa nder hitaande nden. horejo hukuma kan professeur Abdoulaye Saleh Ousmane wiɓe ɗon kabda yigo kala ɓilla yiida fuu hurgama ngam hosuki jabruɗe. muna iya shiga cikin wannan tsarin mun gaya wa malaman su yi fatawa a kai su ga in dace. kuuɗe hijju min ɗon giɗi min puɗɗa nder wakkati non man wallay ha heɓuki nokuje jippinol hijjoɓe bongol sanne. min tammi huuduki be kompaniji kuuɗe hijju taskiti yigo kuugal ngal dogginama na e yiduki e ɓilla. miɗon hosana marɓe haaje kuuɗe hijju alkawal dow ɓillaji ɓe giiduno caaliɗi tammayi metuki ngam min hoosi jabruɗe boɗɗe. sultanjo Sokoto Alhaji Saad Abubakar Tatabo wi horejo hukuma Nahcon waddi bayli feere feere ha kuuɗe hijju ngam hoynana alhaji en wakkati kuuɗe hijjuɗen. sultanjo Sokoto mo laamiɗo Duse Hamid Nuhu Sanusi lutani wi ko ɓe marani haaje ni ɓosinki kuuɗe hijju ha alhaji en. moftorde nde waɗama ngam larto ɓillaji giida wakkati kuuɗe hijju ɗe hitaande ujune ɗiɗi e nogas e joego e ma hosuki jabruɗe ngam faddaki bani ta meta. miɗon nodditira hukuma kuuɗe hijju dow habda yigo welnani alhaji en wakkati kuuɗe hijju maɓɓe. miɗon toro dow hijjoɓe hani jippine nokuje boɗɗe kokke nyamdu wondu e ma kala belgol ngol hoynanta alhaji en kam fuu. horejo hukuma Nahcon jontama ɗon tiiɗi yigo welnani alhaji en wakkati kuuɗe hijju. aniya moftorde nden ngam larto gannuɗi giida ha kuuɗe hijju e jabruɗe hani koose e faddaki ɗe. hukuma kuuɗe hijju kadi ma surgi ha be mallum en ngam ɓedda famtinki ummatore nasarakuci e gannuɗi giida wakkati kuuɗe hijju ɗe hitaande ujune ɗiɗi e nogas e joego. Cheikh Balalaw kanko on lutani mallum en ɓen ha o wi horejo hukuma kan nder wakkatire ɓillinde wari amma woɗi mallum en ngam ɓeddana alhaji en ande ngam kuugal hijju sey be andal. domin ya cancanci a yaba mishi ya zo letti a matsayin jagora. kala jaaɗo kuuɗe hijju hitaande hikka fuu no yetta hukuma kuuɗe hijju e tinare ngam welnanki alhaji en. horejo hukuma kuuɗe hijju ngal leddi Nigeria professeur Abdoulaye Saleh hani mane e woɗuki golle be yigo o hokkama kuugal ngal nder wakkatire ɓillinde amma be non fuu o heɓi nasaraku ha kuugal hijju ngal hitaande ujune ɗiɗi e nogas e jeego. kuugal hijju tammayi waɗeki sey be andal e ma janginki alhaji en ɓen e holluki ɓe ko handi ɓe ngaɗa fuu ha wakkatire kuuɗe hijjuɗen. kuugal hijju sey be andal kanjum waɗi horejo hukuma hijju fooɗi mallum en ngam ɓe mballa haro ɓosinki kuugal hijjuɗen. himɓe jaaɓe kuuɗe hijju hitaande hikka fuu kolli seyo maɓɓe no hukuma kan tiiɗiri ha kuuɗe ɗen. kuuɗe hijju hitaande hikka e woodi nasaraku sanne. dukkan abin da zamu yi faɗa kan aikin hajji na bana an yi nasara. Dr Bashir Dairu Bauchi fu yalɗiri ha moftorde nden ha o wi moftorde nden waɗama ngam larto ɓillaji giida e jabruɗe hani kose e yigo nasarakuji keɓama. haala hijju hijju handi woni wato
ɗon nder rukunu juldanku hanjum woni rukunu ragerere ɗum juldanku bo hanjum tan woni dole sai gwamnati nasti nder ngam wattako wala gwamnati ngam leddi be leddi yasi e leddi ɗo to den bo ko naftiri sosai hanjum woni ɓe ndaari ɗo da wato to ɗi heɓi matsala e ɓaawo ɓe ndartino ɗum heɓa ɗum woɗɗinta ngam yeeso yimɓe ɓe giyata hani ɓe gaɗa ngam ɓeydugo hoynango gaɗoɓe kuuɗe hijju wallahi andi hijju yiɗɗi experience kullum to ɗum wari ɗum heɓay fresh challenges wato challenges feere to ɗum darti ɗum bo se ɗum waɗa improvement ɗum dara no ɗum woɗɗinta. Bouba Mohammed Suleiman, Sud Radio Congo, Nigeria, Abuja.